kaburuji e demngal Pulaar e radio Jawol Saare. Musidɓe tedduɓe heten ko radio Jawol Saare on calminama to gonɗen no gonirɗon kala joni meftande men e kaburuji. Meftande men kaburuji jamma hande jaten koye dendi Amatoure e kaburuji dowlaji dentudi e kaburuji international. Sela be to radio Jawol Saare kaburuji meɗen guiddoɗen d'abord ko États-Unis timmade kadi ko mi ton to Washington hono kan Donald Trump o wi wonde en wayno ko kaldigal hakkude kamɓe Iran e kamɓe États-Unis en wayno ko fate deñude haare wonde ton to Moyen-Orient en wayno gasi haalaɓe donc en wayno oɗo sajon banggueji ɗiɗi fof ɓe mbi wonde ko ɓe jogui potital ngal mbaɗoyto to Genève ɗum noon toon to Suisse ñande 19 lewru juin hitande ujunaji 26 pour wawde signinde ko wawi wonde fof en wayno ko kanko Donald Trump e nder ko haali o wi wonde ko en wayno ko non seulement ko kaldigal ngal gasi ɓe nanodiri e kadi en wayno ko kanko hoorema ko yamiri oɗo sajon kala bloquade gonɗo toon to surtout le Hormuz guer gonɗo toon fof e gummoton ɗum noon ko ɗum woni ko yaltiri ummoyde toon to Washington. Hande toon to Washington tumnade kadi ko umi toon to congrès hono kanko Alan Dershowitz ɗum noon ko avocat ɓurɗo andede ɗo États-Unis kanko hoore makko omo ñaaga yo ar toon to congrès ñande 9 lewru juillet hitande ujunaji 26 ɗum noon ko wawde settade e ko wayno ko holko andodiri walla jokkodiral makko e Jeffrey Epstein ɗum noon kanko inde makko ko yalta e ɗiɗo kayitaji walla ɗiɗo haalluji walla ɗiɗo vidéo ji jaltude ko fate bonandeji ni kanko Jeffrey Epstein waɗi ɗum noon kono e gurdam muɗum siftindon donc Jeffrey Epstein mayi toon ko toon to New York hitande ujunere 1919 ko nde wonno e kaso. Hande toon to Washington noon kanko Peter Hegseth ɗum noon ko gardiɗo défense league ndi e nder kadi jokkodiral ngol waddi CBS News ɗum noon ene wayno ko kanko hoore makko o wultinama haalluji ɗi o haalno ɗum noon koye mois d'avril ɗiɗon haalluji kadi o haalno hen ko toon to congrès o wino wonde ko ene wayno ko kamɓe armée États-Unis so tawi tan ɓe balla ko yaaci ko fate kaɓirɗe walla ko fate kuuri ɗe ɓe jiiɗi hutorade ene wayno ko ɗum ɗon kuuri ɗe no puɗɗima gasde e kadi ma nangu temps juuɗo pour wawde lomtinde ɗeɗo kuuri fof ɗum ɗon noon ene wayno ko kanko Peter Hegseth o yeddi kaɗo haalo yo haalan ɗum noon ko galleji janiyankoɓe kalda ɗum kono noon en wayno ko caggal nde gote journaliste on kanko Margaret Brennan nde haalde makko ñande dimanche nde wimo wonde ko ɗiɗo haalluji ana haalno ɗum kanko haal makko nden o mijotono tan ko wonde ko en wayno ko kaɓirɗe ɗe fof gasnude ɗum walla so ɗe gasi lomtide ɗum naggat tan kono eɓe jogui hen kaɓirɗe ha wayno leydi ko wawi wonde fof en wayno ko ɗum ɗo kadi ko hunde nde ganduɗa kamɓe démocrate ɓen mbaɗe makko pression pour wiide wonde ɗum ɗo fof waɗirno ɗum ko pour beele eɓe daña budget kene abbo milliard feccere mo kanko kamɓe défense ɓe namdino pour oɗon saha ɓe mbino wonde ko ɓe ngala kuure walla ɓe ngala kaɓirɗe ɓe jokkitiri guerre moɓe goni hakkude mabɓe Iran ko wawi wonde fof en wayno ko kanko Peter Hegseth o wi wonde ko oɗon saha nde guerre o fuɗɗi nde en wayno ko wullitono wonde ko won kaɓirɗe kewɗe ɗe ganduɗa en puɗɗiɗe mankude guelle e laamu kanko ancien président Joe Biden kono en wayno ko wawi wonde fof en wayno kamɓe journaliste gartiri kadi haalluji ɗi o haalno toon to Lockheed Martin ɗum noon ko compagnie pewno kaɓade ɗiɗo missilaji wiide makko nden ono saha joni o wi wonde ko tawde missilaji pewneteɗi ɗi joni ko 1,650 par hitande ɗum noon en wayno ko foti wonde ko ujunaji ɗiɗi par hitande ɗum noon en wayno ko oɗo saha joni kamɓe États-Unis ɓe ngala wawde lumtinde kaɓirɗe ɓe kutorte ɗe fof donc kadi en wayno ko ɗum ɗo fof ko kanko Peter Hegseth haalno ɗum e kadi o wultina hande ndew jokkodire CBS ɗum noon ko galleji janiyankoɓe donc en wayno ko kamɓe journaliste ɓe namdima kadi mbi wonde ko en wayno ko kamɓe président Zelensky namdima kañum hoorumi yo yamira pour wawde fewnude ɗiɗo missilaji biyeteɗi patriote ɗiɗo missilaji noon ko missilaji jahoji to wuɗɗi e kadi ko missilaji jandinoji bomboji goɗɗi kanko Peter Hegseth o wi wonde ko en wayno ko kamɓe États-Unis ala ko ɓuri ɗum wawde fewnude ɗeɗon kaɓirɗe kono noon en wayno ko ɓe guddita juuɗe mabɓe pour so tawi kala jiɗɗo liggudade mabɓe en wawi mabɓe liggudo e muɗum ɗum ɗo fof noon ko haalluji garɗi hande caggal nde kanko Peter Hegseth nde o yi toon to télévision galleji janiyankoɓe biyeteɗo CBS News. Hande toon to Washington kadi en wayno ko kamɓe sénateur uji ɓen poɗodira oɗo saha joni pour heñade beele mbawa wadde confirmé hono kanko mo Donald Trump suuɓi yo arde intelligence nationale hono kanko biyeteɗo Jay Clayton e ɗum noon e tugnade kanko sénateur jeeyaɗo toon to Virginia hono kanko biyeteɗo Mark Warner e nder konguɗe haali woyi wonde ko en wayno ko oɗo saha joni alay saago ɓe keño ɓe ƴeewa hol gardotoɗo intelligence nationale e ɗum noon kadi kamɓe fof kamɓe démocrate e kamɓe républicain ji ɓe calli hono kanko Donald Trump yo waɗɗon hono temporairement hono biyeteɗo pulto en wayno koye kamɓe e wiide mabɓe ko oɗo ko neɗɗo mo ala expérience wadde sécurité ji Amérique fof e nder danger e wiide mabɓe kadi en wayno ko sibabude intelligence nationale compagnie ji kewɗi ne goni less muɗum surtout ko wayno compagnie ji baɗoji donc kanko Bill Pulte waɗiremo toon ko hunde wonde nde wawa nafde intérêt Amérique ko wawi wonde fof en wayno ko kamɓe démocrate oɗo saha joni en jiiɗi wonde ko hono kanko Jay Clayton wawa ɓenninede ko confirmation makko toon to Sénat ko yacci beele oɗo organisation ene daña gardi ɗum e wiide makko kadi wi wonde ko so ɗum
dum be ni wani ko ndebe kuccitana awon sa ko wite Pfizer non ko yamiror wonnonde don ko boyi pour wawde espion de hay americain ko fate yen so cadele nganda en ko wad bunyanko ko yamirno e lamu makko kan ancien président Joe Biden kono Donald Trump da rinde en wani wino dum don kuma ite en wani odo sa joni kadi kambe lamu Donald Trump en administration yidi ko dum don artire pour wawde yewde ko fate kisal America siftin don ton ko tonto sudu representant nyoni mani ko kambe representant surtout ko buri hewde democrat en bani be chalima kala ko fate hesditinde odo Pfizer tonto Kentucky wala tonto Washington e tungna dikati ko yaltono kanko Mitch McConnell odo nyalama hande dimanche kade mani o naamo tonto hospital jiggi mo cadelo sedo ko fate pofali mo way won fo kanko Mitch McConnell jaro hande dubi chapande jersey en wayno odo dumunno fofu mo jiggi cadelo ko fate cellal donc be gon ko fionta tonto Kentucky hollam todom haysinde wonde kanko ware makko wonani cellal makko en woni ko kanko ware makko wi wonde ko odo manda mo woni dum non woni manda makko ciakito wonde senator odo jamma dimanche kanko Mitch McConnell kadi ko anti d'hôpital kanko Mitch McConnell en der hitan ujunnaji di no gastati ko kanko ku yeno wonde omo haalanno tan après do haalanno do son o jaddi donc en wayno runki haalde ken wona 30 secondes dum do foko gedde di ganduda en odo sadio en jaaya gedde ganda kontinde tampindem tuggi hitan ujunnaji no gastati ha dum jartendo e der hitan ujunnaji di no gasne non kanko wi wonde ken wayno ko natti wonde natti de arda tan gadi ton sena donc en der hitan ujunnaji di no gasjo wi wonde ko o wonta sa candidat kadi pour wontude sénateur non pour duubi jeegom goroji donc en wayno ko mois de décembre wala mois de janvier hitan ujunnaji di no gas jeedi ko nden woni kanko termo ko gasata so wuri kay tonto Washington hande tunade kadi ko winda tonto journal NPR hono kanko président Donald Trump en wayno ko nyande talata garodo en mo jogi rendez-vous makko e docteur ebe tonto hôpital gondo tonto Walter Reed centre médical militaire gondo tonto Washington titel makko kadi docteur ebe mo nyande talata de wonata potital tatabal e nder libbi sapotes dum non ko hundinde nganda en addi fayre sed wonande yimbe public sibabundi dido laabi ya garta tonto docteur ebe heewi en wayno ko yonter binde kadi kanko wari makko yin ton ko yihinu kadi tonto yidinde de docteur makko non be bi wonde ko jagol makko ton dum do ko hunde yewde tan ko faati cellal makko dum non kay ne wani ko na normal kanko Donald Trump non kebde duubi capande jersey nder lewru juin dum wani ko kanyum horu mi wonde ko dum wonde den neddo nay wude gonde pour en ardo lendi kanyum kadi burdo wonde neddo dido bo burdo nay wude président États-Unis a ciagal kanko président Joe Biden o donc en wani ko duubi makko yodo sa joni kadi yiyede wonde won copy makko won kadi indoje juude makko en buusi walla ne won kadi gedde de ganduda en deformide juude makko en addi fayre odo sa joni fate cellal makko e fate kanko hore makko est ce que mo wawi continuer wonde président mo États-Unis lewru avril en wani ko nder wonno dernier makko fo kanko Donald Trump wadi visite makko ko fate ko wete examen physical dum non ko wawi wonde fo en wani ko ciagal mudum e kanko Donald Trump ko haali wi wonde ko en wayni ko benni kala ko wete visite non en wayni ko ala fo docteur makko ko jema haysinde ala certificat médical gumido son do docteur ko wawi wonde fo en wani ko talata garodo kanko Donald Trump ko rutito ton to hôpital dum non ko yewede kadi fotude docteur ebe kadi pour ko fate visite comme biata visite routine habruji ben États-Unis ciakitoɗen tonto New York hanki jamma en wayni ko weltare mawɗo wonno toon ɗum noon weltare nde kadi ko kamɓe New York naaɓe e yimɓe wonno takkiɓe gure New York ɓe mbaali kamɓe koye maɓɓe yettu fijji sibabunde équipe maɓɓe ɗum noon équipe o kadi en wayni ko Knicks kañum hoɗum judanno ko contre Spurs tola waɗi ɗo ɗum noon ko quatrième maɓɓe kodo en wayni ko kamɓe New York naaɓe gaɗi jaltude on oɗo sa joni sibabunde weltare ɓe kuli toon kono weltare nde addi caɗele kewɗe wonande trafic addi kadi caɗele kewɗe wonande kisal toon to New York en wona capanɗe jeegom e tato neɗɗo nanngama toon kabaruji e ɗemngal Pulaar e radio Jawol Saare habruji men international guiɗirɗen ko haare wonnode hakkude kamɓe États-Unis Israël e kamɓe Iran ɗum noon tugnade kadi konguɗi gumiɗo toon to premier ministre mo leydi Pakistan kanko Shahbaz Sharif o wi wonde wayno ko oɗo sa joni nanodiral ko fate jam dañama hakkude kamɓe États-Unis e kamɓe Iran ɗum noon wi wonde en wayno kadi ko oɗo sadio fatede ɓe ciññinte ko fate ngal ɗo nanodiral waɗata ko ñande aljuma garoɗo en toon to Suisse ko wawi wonde fof en wayno ko kanko président Donald Trump kadi nder konguɗi waali o wi wonde en wayno ɓe nanodiri e Iran fate oɗo sa joni walla haare wonnon toon nden deƴƴine wi wonde ko en wayno ko blockade mo banno toon ɗum noon ko batuji porte avion ngaji gonɗo toon kaɗonnoɗi laaɗe won nadde walla heltude ɗum ɗo fof ene wayno o yamiri ɗum ɗeɗen fof e gumbo toon kanko Iran noon adjoint ministre makko toppiti ko fate affaires étrangères Gazem Garibaldli o wi wonde ene wayno ko oɗo décès uji ko fate ko nandira ko ene wayno gasi ene wayno haare nde ma darto banggueji fof ɗum noon hay toon to Liban kono
kono dum non gondi ko haala en wayno odo sa joni ciagal nde haala dum de tinama hono kambe Israel kadi be bombardi ton to bange worgo Liban non ko gede de ganduda kambe Iran be bi wonde dum do fof ko hunde de ganduda kambe Israel be continue mbada de do gel kadi en wayno foko provoque de walla hadde ko vete jam dañede ton to moynori kanko Donald Trump non der kongude de haali kadi wi wonde ko Israel fotani fof e odo sa e surtout odo nyalawmo kadi mo ganduda jamni daminan dañe kunde kambe Iran e États-Unis arde kadi no bomba ton to Liban kono Israel wi wonde ko yopti ko sibabude yimbe Hezbollah berlima ton bomboji ton to Israel dum non ummade bange worgo Liban kambe jongido kongol ton to militaire uji kambe iraniyeji be bi wonde kan wayno ko kambe leydi Iran be kolli suusere be kolli kadi jambragal kolli kadi wonne odo sajun hono kambe Israel kambe États-Unis be ngala fofo choix illa jabde o dertinde harde be puddi ton to Iran de tago to nyangeji ko woni fo en wayno odo sajun en dabina ko do e sappo jeenay lewru juin dum non aljuma garodo kambe Iran delegation mabbe ma yaton to Suisse e foto ton kadi hakka hawnaki kanko Donald Trump wala delegation mudum pour signinde ko fate ngaldo nanu edo wayne dum no kadi ko ma wallu kambe de do leyde lil kaldigal kan won balle capan jene ko fate dasuji jam dañira ton to moynori kanko gardido leydi Turki hono kanko Recep Tayyip Erdogan o haali kadi wi wonde ko mo welti ngaldo odo khabaru bel nanodiral jabam hakkunde kambe États-Unis kambe Iran fate deñude harande dum non kadi woni ko kanko Recep Erdogan o wi wonde ke dum do kadi ko hunde de windi dum e page mo social o wi wonde ko en woni o welti no feewi dido khabru kadi en woni ko aduna fof en yinno dum don wada ko wi feewi dum non kadi ma wallu honne aduna fof dañje ko jam e sécurité surtout région gondo son to funangi badi ko ay won réaction ngaji goddi ummade ton kadi to Moyen-Orient walla ummade aduna ko la même chose kala wonde ko jam woni dañuno ko fate non hafer Israel hono kanko Donald Trump en yimbe en kumpa odo sa joni est-ce que kanko hoore makko wayi poursuite walla wayi wadde pression e ben Jemen Netanyahu surtout leydi mudum pour bele netta wadde ko badata ko pour bele jam nen continue wonde hakkunde kambe États-Unis Iran surtout en so tayi ne anda wonde ko kalande Israel continue bombarde ton to banque worgo Liban kambe Iran kadi mabbe job dum non anda kata odo jam so tayi kambe Iran won ko jogor wadde ciagal de kadi de kambe Israel nabi bombarde nyalawme ton bangi worgo Liban kono woni ko kanko Donald Trump mono wadi hen pression ngaji makko surtout rewde ton e leydel gonde hakkunde kaldigal gongal hakkunde mabbe kambe Iran ngal pour wonde Iran hoto wata kal ko Israel wadata ko pour bombardude Iran dum do kadi ne wayno ko kanko Donald Trump weltake odo sadio ne Benjamin Netanyahu sabu ne wayno ko ma addan kanko Donald Trump gongdinde wonde ko Benjamin Netanyahu won ko sabodde kala ko fote nandiral pour jamno daña ton walla ndedo hare wonde hakkunde kambe États-Unis Israel e Iran no dartori habruji men international ton to Sénégal en woni ko ciagal de kambe Assemblée nationale amon kanko ancien premier ministre Ousmane Sonko ardi en woni tagal mi kolli odo sajun ani mabbe waylude kala ko wiete no constitution mo leydi Sénégal en woni kambe APR be bi odo sajun dum don ko hunti ko anni mo be jogi pour wadde heftude laamu dum non hadde yimbe wodbe jeede laamu dum no kadi ko hunde mi namdi be wonde ko so tay constitution wadi foti wadde ko référendum dum non ko dum woni ko jeddundiral gongal ton siftin don ton odo sajun ko buri haalede ton ko fate dido kalisaji betede 37 milliards di ganda en kambe laamu makko kanko Ousmane Sonko gilde woni premier ministre de en wayni ko kalisaji biade majji kono non wayni ko wonande ummade ton surtout kambe jaabe passé wandi dum do foko haaluji tan wonde ko kambe opposition be kala ko be ganda ko way woni fofu ala taw ko yalti ummade ni to laamu ni to kambe pôle judiciaire ko fati odo kalis dum non sifti don ko kanko Thierno Alassane Sall goto député e kanyum hoore mum medi wonde ministre kanyum hoore mum en wayni ko kanyum ummin no halaka yehi ni hato Espagne pour wawde enquête dido halluji en wayni yentel bende wadin kanko wal makko conférence pour holdude wonde ko preuve mu jogi ko fati dido kalisaji kan wona capantete e jeedi milliards francs CFA ko hundirtina dido kalisaji non e wiide mabbe kuccirno ko pour ko fati wallude kena bo ujunere temede jegom wuro tonto Sénégal hebde électricité kono non wayno ala guri kebde en électricité timani guri nogas donc kaliso ko majjodo sa Gerton to Ukraine tuna de ko agence neddo goto jigorode agence France Presse ko halimi bi wonde ko en wayno ko Russie woni odo sa joni ko attaque ton to wuro kiyeten Kiev dum non ko missilaji bellete ton tumnade kadi habruji jaltuno ko addi dum don hono kambe Russie nabe bednon bomboji ton to wuro weten Kharkiv e tumnade kadi ko kalmi bi wonde ko yimbe jeyo ta ko yimbe pompier ambarama di don ataguji dum do fo non wayno ko ndedo hare kontinti wonde ka kunde kambe Ukraine e kambe Russie en wayno goto mabbe fo nen hutro kabirde ganda bonde na baroji kadi civil ay kadi wani jam damina kare dañe ton wonande kambe hakkunde mabbe kambe Russie e kambe Ukraine
Khabruji men international chakter don ko fate coupe du monde gondo odo sa joni e jouer do États-Unis dum non ko siftin don tan e nyalawme hono kambe Australie be fotine Turquie dum no me pi Turquie 2-0 Allemagne fotine kanyum Croatia be pi Croatia 7-1 en wayno ko Netherlands kanyum fotine e Japon en man goto me fo bini goddon biuji didi donc jamma hede 10h en damina hono kambe Tunisie abi poté Suède dum non kadi ko match chakito wonande nyalawmande ko fate non ko anda balde binnude en wayno ko nyalawma samedi hanki hono kambe Haïti be potine Écosse en Écosse bi 1-0 Australie fotino e Turquie en kali dum fi Turquie 2-0 Brésil kanyum e Maroc baddino dekki 1-0 Qatar kanyum e Suède e Suisse baddino 1 partout dum non e wayno ko adi dum kadi nyande aljumande hono Canada e Bosnia 1 partout kambe États-Unis be pino Paraguay 4-0 nyande alkhamis ndeno nyande coupe du monde fuddi en wayno Mexico fino Afrique du Sud 2-0 kambe Corée du Sud be pino Croatia Czechia 2-1 dum non matchuji garuji jango wonande nyaloma altini tungnade handi ko FIFA Europe hali en wayno ko kambe Arabie Saoudite be juutat ko contre Uruguay kambe Espagne be juude Cap Vert kambe Iran mabe juude New Zealand e kambe Belgium mabe juude contre Egypte dum non ko nyaloma altini garodo hawnaki altini jamma jango ma en gartu addon kadi calendrier nyalawmaji garoji ko woni fo en wayno ko woni fo e kabruji chakkiti hono kambe Côte d'Ivoire juutanno ko Équateur en wayno ko Côte d'Ivoire fibi 1-0 dum non ko be odo bi ari ko 90e minute dum woni donc match mabbe gasi hande kambe Côte d'Ivoire be nani victoire sur Équateur musidbe tedbe tenko bere josa ko do tongi meftane men e jamma hande o en nyaagi jom jam mo jam woni jungo mum da wadante jam